e ɗum addani en gummiɗen affaire développement o jaadinɗen ɗum e politique sabu to min goni to ko affaire développement kono ga sen garti ga e leydi Sénégal taki en nanude hen politique o ko ha mbawen ɓeyde dañde udditare e wawde gollade ko neɗɗo o tan sofnata politique kono politique sofani kadi neɗɗo kala ɗo mbawɗa wonde ƴeew nangude ndimagu ma kala e gollal ngal mbawɗa wonde jogo hen ndimagu ma sa joguima hen ndimagu ma tan sa ɓooyi hen tan yiyat gartam gonɗam hen ko gonga noon mi waɗi ɗo hikka politique kono politique ene muusi eyyi politique ene muusi vraiment politique ene muusi holko saabi politique ne muusi woni mi saabi politique ene muusi ko mi yii so politique o heedi tan yimɓeɓe fof ndendat goto fof ruttoto jeeyaɗo rutto e yimɓe mum kono elle kadi mi yi politique o so yeehi ha jomumen gayni tan ne wayno elle ko baali tan carima e guesa ni carodiri ala gartam on taki wiide politique ene muusi a ñamata a ɗanotako kala doga jamma e ñalawma e politique so paari tan jomumen keeɓi gartam mumen tan pour mbawa kadi jottade ha mbawa wadde gartam goɗɗam walla ha mbawa liggade ene gasa taw jomumen kadi dañata ɗum noon taki yimɓeɓe ene tampa e politique kono foof de ha hande gardude ndimagu mum ngu ɓuuri wadde fayida kadi ɓuuri hamnade politique foof ko min ummu gonden e politique taw ko min o ganduɗa wonduno e ma en gadodiri eɗen jaada e politique pina subaka goto tan jiiya Oumar Dore komin goppa politique ɗo gonduɗen ɗo jaaha toon ɗum ne kadi mi yi ɗum e politique aji hikka ɗi heddo yimɓe ne biɓɓodira ɗum noon aɗa andi confiance ala ɗon so confiance ala e hunde noon ala ko yimɓeɓe mbawi wadde hunde e gollal he ha gollal ngal yaara yeeso kala ko neɗɗo ne waɗa yo tinno yaada e aadiyankagal e tinnare duttiɗen caggal seeɗa a wino ko ɓooyani ko ari no Fouta gadduɗa balle ko fate e lampaji solaire e mbete won guure ɗe janoɗa pour joddade mumen ko mawɗum alhamdulillahi en jeehi hen guure kewɗe aɗa wawi limtande en andi min ne woodi guure ɗe e Fouta mi nanggani inde kono foof mbiɗi windi mbiɗa waɗi ɗum cimtol mbiɗa waɗi ɗum kadi gastaji vidéo ko yimɓe moƴƴuɓe Fuutankoɓe ko yimɓe moƴƴuɓe doole ngala noon kono koɓe yimɓe tedduɓe won hen ɓe gadodirnomi guila France somi ari mami yetto ɗumen mi yeehi mi yidiri e mumen won hen kadi mi dañani yaade e mumen kono mi neldi ɗumen balle mumen ha ɗo ɗo kaldanmi ma mbiɗa nelda lampaji eyyi waɗi noon en jeehi hen ha Ferlo to wiyete Ɓulon Kaaƴe jiiɗen caɗele gonɗe toon ɗe nde jaaɗen toon nde caɗele jiiɗen ɗe caɗele ɗe siftini en ndende min gonatno Mauritanie par ce que ne jogui caɗele ndiyam ala toon debbo so jibini ala hôpital eɓe jogui caɗele ɗe muusi e Allah kadi ɓuuri andude no jaami toon nde ɓerdam nde hecciɗi ha guitam ɗe gooyi mi yi toon boyli ko rewɓe gasata jogui ko poliji ɗum mi cikkannomi ko ala e Sénégal hande ha jaranimi adodirde e jomumen pour wallude ɗumen mbawa hebde ndiyam taw wona cafgol ɗum nane nder guure meɗen Fouta kadi ko ɗum woni jaɓɓal men hande eyyi mbeta yihino to jeeyɗa ɗo woni Wendu Aly mbeta joddino e mabɓe jewtuɗa e mabɓe ko fate développement hen mi yeehi Wendu Aly laabi kewɗi nde tawno noon ko ɗon jeeyami mi yeehi Sourego en Wuro Sidi en Fummi Hara en ɗo foof ko ɗo jeeyami saabu ko tañiraɓam walla mamiraɓam fof ko toon jeeya e nder yolde hakkude he mi yi caɗele ɗe ɓe jogui ha tenti kadi ɗo Wendu Aly ɗo mi ardi ɗon e Daouda Dia ngam wendu amen jogino ɗon wendu ne jogino probléme Allah waɗi kam o haalde mabɓe woodi ko tuttiɓe pewntiri wendu e on banggue joni oɗo saaha joni a yeehino Fouta a yino caɗele gonɗo toon de ha tenti noon e to jeeri to bundi to oɗo saaha joni an holko woni projet ma tan dariɗo mo ganduɗa so tawi a yeehi tan ko ɗum tan wonata e hakkille ma gam fuɗɗorade golle eyyi Oumou Sy a jarama mi haalninoma nane mi arta hen hande o ko jiimi toon caɗele rewɓe ko ene jeeya hande bundi hande somi yeehi ko fate ganduɗa pompoje jaltinoje ndiyam pompe bawoje wallude yimɓe ha keeɓa ndiyam e tampere ɓeɗo rewɓe no jaltinirta ɗum mbiɗa andine kadi somi dañi kadi ne hay waɗandemi no fotiri foof guese taw ganduɗa ɓe mbawa dañde hen ko waɗantaɓe gartam koɓe ñammini sukaɓe mabɓe taw no ɓe jiyata ɗum
e ɗum ne kadi no wona sabu so joomumen dañi pompe ene jaltina ndiyam e nder woyndu he ene mbawi wadde ɗo fotiri fof jardin ngaji mumen tawane anan ɗumen gartam ɗum hannde enayi projet am ko noon tigui arwa oɗo saaha joni est ce que aɗa jogui ɓe ballotirta ko fati e développement mbatta o mbete aɗa jogui hen ɓe ganduɗa so tawi a ummima kañumen ne gummo dusma e jawdi mumen walla e doole mumen eyyi ɗo kam e leydi Sénégal ene jogui bandiraɓe meɗen wonɓe ɗo hewɓe ɓe poɗɗen wallodirde walla joganiɓe en hen ballal e nder leydi he eɗen jogui hen jorto ko way hen no Daouda Dia en kañumenne ko yimɓe kadi walluɓe en eyyi e bandiraɓe woɗɓe nani hen kadi machallah eɗen jogui muɗum ɗaminare moƴƴere e jikke nde tawno leydi ndi kala nde gadduɗa ɗo balle ma yi bande en mbawa walludema hen hay sinno ko hono dani goto fof ne jogui jaggal ngal jaggantuma hen saabu hay sinno ko yewtere tan en ndendi yewtere aɗa wawi sakkiddemi hen mbiyami nokku tel walla aɗa foti nawɗo to walla aɗa foti waddude ni ɗum ne kadi ko ballal ko way hen no ganduɗa miraguelam Oumar Doro Kume walla ko way hen no miraguelam Oumou kadi ko yimɓe walloɓe saabu neɗɗo kala kaɗa gollo dañ cakkitowo neɗɗo kadi woto wi tan feeram tan yoni kam par ce que mbiɗa wawa wiide kadi mbiɗa adda ballal tan mi nawa weyndu ari walla mi nawa Sinthiou Bami ala wona noon so ballal yaaji a yañat bande en foof leñol fof heeƴa hen kono noon tigui mbiɗa andi ko heddi e waktuji men natti hewde holko basortoɗa ɓe ganduɗa ko yimɓe ma joom pelle en joni kam natti wonde pelle ɓaade hankkante a daranima mouvement o eyyi ɗo kam wasiyame e bandiraɓeɓe tan e leñol fulɓe ko ganduɗa surtout ma noon e pelle ɗe joguimi kala ɗo feddam woni mi salmini mi juurima ɗum mi ñaaguima ɗum duwaw kadi ummu pelle ɗe cusmi ɗe wona lebbi tati wona lebbi nayyi so fedde yeehi ha dañi duuɓi ɗiɗi ko gonga e mum ɗum tagui mbiɗa joogue mabɓe jurum hay kalisaji mabɓe guittata seeɗa moɓe jogoto o eɓe guitta eɓe mbaɗa ɗum collection ngaji mbiɗa joogue mabɓe jurum heewi noon ko mbanmi carte jaltinanmiɓe ɓe dañi hen ngaaluji kala kadi jeeyɗo carte mum mbiyanmi wonde ko min mi sohlani hen mbuuɗu ko joomum en yo mbaɗe fedde mumen kono noon eɗen jetti Allah e Nelaɗo mum ala hen fof ko yettoto en kala hen ko daña mbiyanmi koye waɗe kees ko garmi kone kadi kala wuuro ngo jaami min ittata haalisa poosam kadi mi wallita ɗum eyyi ɗum foof noon kadi ko wasiyade tan yo goto e mabɓe foof tinno ɗo woni ɗo tinno kadi e ganduɗa kone ɓamta nde Pulaar wi dañande hoore mum tiiɗani tiiɗi ko dañde dañja e bande en kala kadi ballaɗo woodi ko dañi hen yo yeccitoɓe wondi ɓe yoɓe gandu noon ko kalanmiɓe ko ɓe meeɗi wiide min sappo jaɓɓe ɓuranimi temedere nde jaɓani min tiiɗimi ko aadiyankagal kala jagguɗo aadi amin jaada ha yeeso Allah so mbiɗo wuuri kala ko mbawmi dañde mi haalni ɓe mbimi tawi tan mi dañat jawdi mbiɗa waɗa nde banque walla mbiɗa waɗa nde galleji woto Allah hokkam leñol ngol hande ɓuurmi yidde wallude par ce que mi yii caɗele leñol ngol eyyi ko heewi eko famde foof ko ɓen jinmi wallodirde bandiraɓe musidɓe tedduɓe e yeɓannoɓe Windaka TV gonnoɗen koye émission meɗen fodde hande wonno invité meɗen ko Arwa Mamoudou en nanni tigui kadi en paami mouvement mo ganduɗa machallah oɗo saaha joni ko hen ngal ɗon jaɓɓal o yaaɓi ɗum noon ala no batten en duttanmo konngol tan o waynodire e bandiraɓe ko ardi foof ko yettude Allah e Nelaɗo mum kadi e yettude onon jeeyɓe sababuji ɗi kadi mi yetti on gam darde mon e katantagal mon saabu ɓe mbi so lingu yari karo yo yettu lawƴoɓe kore maayo mbiɗa yetti Allah mbiɗa yetti miñiraɗo baɗɗo sababu ha ɗum ɗo waɗi woni Oumar Doro Kume woni mo mennomi yaade émission muɗum mbiɗa wonde Tidiane An woni ɗo wiyata wonki yata jomum tawaka ɗo ɗum noon so on darima kadi hande huccodiri e muɗum mbiɗa welti kadi mbiɗa yetti hen Allah kono noon kadi mbiɗa yetti Allah e Nelaɗo mum mbiɗa yetti gorko pullo joguiɗomi hande o woni Ceerno Amadou Sow ko bandiraɗo gorko ko pullo kadi ko cuusɗo kadi ko jiɗɗomi korsinɗomi yiiɗi bandam en somi wawi jooɗade e Dakar hitande ko Allah e Nelaɗo mum e kanko kadi o newnanimi to banggue développement o newnanimi to banggue politique foof saabu so wonano kanko mi natta e politique so wonano kanko mi natta e développement saabu so wi mi joƴƴin mi joƴƴinat kono mbiɗa yetti Allah e Nelaɗo mum o jaɓanimi hen min jaadi hen min dusodiri hen kadi o wallimi hen ko heewi eko famɗi foof ko kanko jogani kam mbiɗa jogui on banggue cuusal ɗum noon mbiɗa yettamo kadi mbiɗa salminamo mbiɗa juuromo mbiɗa ñaganomo Allah e Nelaɗo mum balɗe juuɗe battane moƴƴe kadi ɗo ɗo gonɗen taniraguelam ne ɗo ne tawa woni Tidiane Tufsel mbiɗa salmina ɗum mbiɗa juuro ɗum ko
ko bi Mamadou gollo ko e kawam Ablaye Nima mi salmini dum mi juurima dum mi juurima Sinji Bambe naabe fof wondude colonel Diallo en Samba Kalidou woni di Samba Kalidou mi salmini be kambe fof e kuubal Allah jaarama on jaarama ko noon tigi bandiraɓe yeɓannoɓe Windera TV e émission meɗen fodde on nani koɗo meɗen ko Arwa Mamoudou wonno ɗum noon eɗen ñagonomo Allah nder Allah rokkatamo cellal dumigal Allah sellina sembina nde wonno eɗen gandi ko debbo dariɗo te kadi omo weeli fanorade nde won noon ko no jofuɓe kewiɗi ne jiguen jumon gorla ɗum noon eɗen ñagonomo hono makko en kadi yo kew mbete basal ne iwoɗo ha laaɓa ha wiya ceer nde wonno hono makko en so tawi ene dari darde nde o dari nde tan mbeɗa sikki to Fouta men to basal ma ummoton e ko wona ɗum ko mi salmina Kodda woni Hawwa Arwa mi salminima no fewi Maymuna aussi annen a salminama no fewi e bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi rokka on aadi inchallahu rabbi e émission ngaji men goɗɗi e fodde ɗum no Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo e yewtere wonde